leñol kala ina waɗi yontaɓe mum. Jamanu mo waɗɗani no feewi waɗino ɗo wiyanoma ɓen ɓe gandanɗa dawnoɓe joktoyi farayse e nder wolde muɗum windere yankore adanere e ɗimmere ha e karele muɗum e nder konuji e leyɗele ɗe jimno ɓen yanoɓe tawtoraɓe ɗen wolde hono tirailleur sénégaleji mbiyatano ɓen ko darogal leñol. Yimɓe foof ene dawi ina parnoro ɗumen, yimɓe foof ina beltono ɗumen. Hay nde ɓe mbara ɗo ɗo Thiaroye ɗo hitande 1954 haɗani ko nden ɓe ɓuuri mawninede, ko nden ɓe ɓuuri teddinede. Ɓe ligginima farayse keɓe liggini leñol mabɓe saabu ko nde ɓe liggini farayse nde ko hen ɓe jiiti hen koye mabɓe ɓe kolliti leñol mabɓe hol damal ngal rewate ha jeytare dañe. Ɓe kolliri wonde tubako e ɓalejo ɓurdirani ndeka ko guruɗi tan certi kono neɗɗo o ko goto. Jarani ene wawi wonde ni taw ko ɓalejo ɓuuri tubako. Heddi manam ko ɓuurimo kaɓirɗe tan o jimimo kono nde wolde nde dawi nde jangde nde dawi nde gandal ngal yiilete nde laamu ngu ɓardi nde ala keɓe ɓurdi hen ɓaleɓe ɓe haydara. Nden noon tirailleur sénégaleji ɗi ɓen ko yontaɓe leñol.